Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, hannde eɗen nganni jannginde ñalɗi men joweeɗiɗi ɗi no mbayata. Nde wonno hannde ko ñalawma aset, holno innde Allah nde woniri e nder ñalɗi jeeɗiɗi he? Nde wonno ñalɗi ɗi en jeyaaɗi, ko ɗi jeyaaɗi no men ni. Ɗum noon wadde hannde, tawde Allah walliino en, en njanngiino alif, en njanngiino laam, en njanngiino laam e haa saqiiru, ko noon Allahu winndorto. Jooni noon, naatanen jaŋde men. Bisimilla, en ngarii e fuɗɗoode gollal. Jooni ko ni woni mbaadi golle meɗen. Hannde eɗen njannga innde Allahu. Ay, Allahu ko ni winndorto. Allahu ko ni winndorto. On njanngiino alif, on njanngiino laam, on njanngiino laam e haa saqiiru. Ɗum woni Allahu. Sa waɗini junngo ma ngooɗo, alif, laam, laam, ay haa saqiiru. Nan ɗo moftini ma. Alif, laam, laam, haa saqiiru. Gaane, alif, laam, laam, haa saqiiru. Alif, laam, laam, haa saqiiru. Koyal ngal ne ko noon tan wayi. Koyal ngal ko joyi woni ɗo, ko joyi ngoni ɗo. Jooni noon joyi ɗiɗo mbiyeɗa ko njaɓa Allah e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam goo. On sahaa waktuuji ma ɗi joyi mbaɗanaa ga oga bannge. Wiya subaka, tuusubaar, takkusaan, futuro, geeƴe. Ɗum woni ɗum ɗo ko njuulu, waɗa ga peɗeeli joyi goɗɗi, subaka, tuusubaar, takkusaan, futuro, geeƴe. Woni joyi. Ɗo noon, sa juuli, on sahaa asakal ara, asakal ngal nani, on sahaa korka ka nani, hajju o nani. Ɗum woni joyi ɗi waɗa ɗo, mbaawa taskaade ɗi. On sahaa noon wiya, sa woni juulɗo, ko yaato aɗa laaɓi, aɗa laɓɓini gollal ma ngal mbatta ngal. Ɗum saabi noon ɓe mbiima loodngal yo ar. Loongal noon ummi ko dow fay lees. Ummo tan dow hoore ma haa les teppere ma, lawƴe, loote haa laaɓa cer, ndiyam laaɓɗam cer. Holno anndorto ndiyam laaɓɗam cer o? No anndorto? Mbiya ko hunuko ma, hinere ma, gite ma. Ɗum saabi waɗa e nder hoore he. So tawi a majjoyi, ngannda ko ɗo anndirte ndiyam laaɓɗam e ɗam laaɓaani. Holtoon? Mbiya hunuko, mbiya hinere, mbiya gite. Hunuko ma ko ngooɗo, hunuko ma koɗo, ngooɗo hunuko, kango nganndirta ndiyam ɗam, aɗam jogii ko wiyetee meeɗel, aɗam weli, walla aɗam haaɗi. Ɗo henne nganndirta balngol ndiyam sicci siccaani. Ɗo nganndirta mbaadi ndiyam ɗam. Ɗo tan woni alluwal ma ngal njanngirta ndiyam laaɓɗam, aɗam laaɓaani. Sa waɗi hunuko ma, wayliima, accu deeƴa. A waɗi hinere ma, wayliima, accu deeƴa. A ƴeewi gite ma, ndiyam ɗam wayliima, accu deeƴa. Ɗam loototaake janaaba, salginirtaake, wattaake e batte. Jooni noon e on sahaa noon, a anndi a lootiima, sallige ma ne wiya woni koye e juuɗe, e hoore, e koyɗe. Ari ardi. Ɗo woni golle ma paatuɗe e sallige ma. Loongal ma ko ɓanndu ndu fof haa hawra ndiyam. Anniya ma njigga, njalta heen law. Ɗum woni a ɓanndu ma ndu laaɓi. Salligi ne ko juuɗe ɗe, e hoore nde, e koyɗe ari ardi. Holko hoore jogiti? Hunuko, hinere, lahal yeeso, hoore, noppi, ɗum hoore jogitinima e gollal sallige ma. Juuɗe ma jogi ko ɗo e ɗo ari ardi, koyɗe ma. Heddi ko ɓernde ma jogitinima anniye ma. Ko ɗum woni sallige ma. Tamamuye ma o ne, ko ɗo tan fuɗɗi, ɗo haaɗi, ari ardi. Ɗum ɗe tati dokkeɗa kayri Allah. Lorgal, salligi, tamamuye, ari ardi. Lorgal, salligi, tamamuye. So tawi a ronki dañde lootaade, a ronki dañde salliginaade, on saha tamamuye ara, heɓɓitoma, mbaawa juulde, mbaawa wirdude. Jooni noon, eɗen ngara alluwel meɗen, ekki hokkuldema laawol no nganndirta innde Allah nde ɗo ko haaldata e ma. Nde ɗo innde Allah ene haalda e ma ñalɗi min jeeɗiɗi ɗo, holko ñamirɗa e majji? O wima, ɗo henne ko aset, ɗo henne ko alet, ɗo henne ko altine, ɗo henne ko talaata, ɗo henne ko alarba, ɗo henne ko alhamisa, ɗo henne ko aljuma. Ɗum waɗi wiya goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi. Ɗum saabi tural ngal ɗo ko jeeɗiɗi to bannge arab. Ko ni windirta jeeɗiɗi. Holno andorto ko so waɗi ni ene wiye jeeɗiɗi. Wadde ɗo ko limoore, ɗo ko karfeeje. Wadde aan gollowo ɗum o, ma a rewi karfeeje walla a rewi limoore. Limoore noon wiya ko goo woodi, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi, innde Mouhamadou Daro. Ɗo ko innde Allah woni ɗo, aset, alet, altine, talaata, alarba, alhamis, aljuma. Ngal tural noon woni limore nde ɗo. Limore nde wima yaawi ɗo goo, ɗo won ɗiɗi, ɗo won tati, oɗo wona nayi, oɗo wona joyi, oɗo wona jeegom, oɗo wona jeeɗiɗi, oɗo wona jeetati, oɗo wona jeenayi. Ɗo limore haaɗi. Ɗo noon ko jeeɗiɗi won ɗo. Ɗo woni goo, ɗo woni ɗiɗi, ɗo woni tati, oɗo woni nayi, oɗo woni joyi, oɗo woni jeegom, oɗo woni jeeɗiɗi. Ko ni limore nde limori e nder gollal innde ma Allah, aɗa rewra nde Allah. Jooni noon ko o tan woni Allah, o woni Muhammad, oɗo woni Allah, o woni Muhammad. Kono noon oɗo ene innire innde wiye Allah. O wiya innde ya Muhammad. Ɗo ko innde ha gasi wiya Allah. Wadde a yiyani Allah o, hoto woni a andani. Innde nde nani, Allah ne suuɗi, wadde wiya ɗo ko innde feeñi, Muhammad suuɗi. So en paami.